الحمد لله رب العالمين مقلب الأحوال والأمور مكور الليل على النهار جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا نحمده سبحانه وتعالى على كل حال نحمده على نعمه الظاهرة والباطنة والمستجدة في كل وقت وآن الذي أعادنا إلى مساجدنا سالمين من مرض كورونا نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين عباد الله أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل في السر والعلن فإن العبادة والإخلاص والتقوى هو زاد الآخرة ثم أعلموا رحمني الله وإياكم أن سنة هجرية كاملة قد مضت بأيامها وأسابيعها وشهورها وبما عملنا فيها ولن تعود أبدا وسيعود أمثالها لمن أحياه الله فعلينا أن نجتهد وأن نجد وأن نستعد لهذا العام الجديد بإخلاص الله سبحانه بالإخلاص لله سبحانه وتعالى العبادة Enyeti Allah subhanahu wa ta'ala yilti nirowo piji din wayli nirowo alhali jidin itta e goddum watta goddum go luti dirdo jemma jidin e nyalorma jidin wadi dun don waji tordum wonande waji torowo joni ko nyalorma aro ya joni jemma hande kon de nyalande do jango ko wonde go hande kon du lewru do ko fejjata do kadi ko wondu go ko de hitande do ko hitande wonde go piji din o tabintinaadi hay hunde e nokku o tabiti tawi sottata wo ko lam makko gon kanko dum en yettimo ene maji makko e bure makko e teddugal makko o mojji ke meden o artri en kadi ka julirde men do tawi hiden hisi ene nawnare e o albala wodo wiyetedo corona e mbay yetti hiden toromo yo julu enelaado meden Muhammad sallallahu alaihi wa sallam o nelaado e meden nelaado murnaado subaado suuta nelira dina gonga nelira dina pewal dina uttu dina nundal dina yurmondira hiden sedo wonde o yottino nelangal o labani moftede redu o jamfaki dina pewal o akki mofteden tawi dina kan timmi lawongol feñi bangi walla juula makko juula sahaba makko ben juula e kala jokkudina kabe jokkuno ko ngala tawra kandina jokkuden Allahumma amin musibe julbe teddube anden bangi
hitande julbe ben hitande timude feji feji di e balde ko wonno e mayre ngasa balde teme tete chapande jeego e goddum feji di e jonte ko woni e mudum e limirno balde limirden jonte limirden lebbi ha dun don lanni fewnden don hitane de feji am 1441 min al hijra an nabawiyya الشريفة. دين دو هيتان يادي اكو هو ونو اميري كون. دين دون ارتتا ادونا. سيفا ميري نون ارتناي بي اللا بو دي بالد مون بين. كونو دين دون كان دي ارتتا هند كدي. كوني واجي تيدو. كون دو يندارو دي او زمن ونو يارو دي نون. اند نيندو نيند نغند مكو دن نو ويتادي. Nyande wo himo beedude battade e gaburu ka fonkiti don nyande wo kala nyallal fejjungal ko pellet haray kontero marki gal do nyallal wi ama ko go'o makko ma wattama e fejjunode den haray beede wattande hila beede hulde alla waden dina kan hore manan ko meden waden dun don yeso ko buri himmude kon e golleji men ndu lewru ndu wonden do ko lewru alla teddundu lebbi di alla buri teddinde di alla buri teddinde di ko lebbi nay e der hitane den ndu do ko e majji je
deñande e ko be wadu kulaleji hulbinidi piitagol bar min tinno wulla babito yani it wiya ittay moné e morena junun fetere mo arena awa siko warno do toñino do bi dum wadi hebi duubi wulure temed nay e goddum kon non son kata do hon dum wullata do kon non piyato da do piyata do horema warno do e warano do fop yahi ka Allah wona an tagibe wona an wurnibe wona an waribe wona an gimmintintabe wona an hasbatabe wa do dum on fo no ton o yahi be yahi ka makko terto dum don ben don ko be watta kon ko Allah tun andi e boneji ko watte kon den nyande telen ka mabbe kambe shiya heddi ene ahlu sunna wobbe go jettino aadaji go e mabbe dambiti dum ka dina konti dum taw ko juldere nyande sappo jeenay don jeenay jombente e sappo jombente wona juldere fiw e piji ko jokki e dum kon himbe jogi hadith mo imam al bayhaqi filli ka shuabul iman fi andu ko hadisaji fenandeji kono hebe tippi non e goddum kono ko e nyongal be tippi wi gol de nyande ko yontigi eto o nyammina be ngure makko de moji o nyama ha o hara de nyande sonti harali ko yite o be titta de nyande so si o hebali ko nyama ko dagi haaji ko harbi yo nyama hebe hadis lowdo bal im Sheikh Albani maki munkarun jiddan wo no wi awo nelaado no wi man wassa ala ahlihi yawm ashura wassa allahu alayhi fi sanatihi kulliha wo mo yanyani be ngure mun depense den nyande allah yanyane mo arsi ko hitande fu ko fenande tawte ko jokki dum adaji cobbal jombente nasi jombente ndota gon biiru jam e waggol dum do e waggol dum fop ko na ko hani ko hon dum hani e waggol dum lewru do ko taska gol taw anda ko lewru aranu dum e hitande julbe be ko lewru hanadu horede ko lewru e yontigi jettu fuddode ne fi hitande yontigi wadu hisab calculer na hore mudum ene nde hitande fedde do fu ko hon dum mi geri ko hondum mi wadi fi kami taw ya Allah ko hondum mi dabbiri aljanna telen ka dewe telen ka finde telen ka moyereji ka sadakaaji telen ka mojingol jikkumo e ka huwondire kana fugol yimbe be yontigi calcul dey njula jonno hani so no wo so no wada calcul wada bila makko o dara ko naati e ko yalti est ce ko e perte one yade ka ko e benefice one e yade awa do kadi tawtigi jodo habbo ha maidne wiyamo fip wona yimbe be na jangane mo alqur'ana wade dum do wade o ko mojjo no o ko ni way yo dara hore makko yo calcul si o tawi de hitande fedde do o yetti allah mojjereji bus o wadi ko allah yamiri ha mudali ko ronki wadde ko mari fere ko ko Allah hadi ko ko toso koy koy si o hawri e munu ko no jandi kanki mo renti o yetta Allah o welto o tabita o duumo o ngata don o haba don sentire o sera bulo ngon ha ngata o continue adun e de hitande arore so tawi le no yuppiti o tayi bone bay ko yimbe be woni anda konti woni gerde kono kanko e mandi ko ne gerde ko so tayi elladi no duudi to yo eto ret fi amo ina dey bay de mayde pellet de sikke wo ala ko de aray ko honde e ko honto e ko honno ko dum woni ko jiba kon kon pellet de aray en yi do yimbe mede be mayde juhi do fip de wotere tum on tigi dano do ya so on tigi o tawi alhali on o yida mayde taw moy sifa dum o sanza non dule wuro do wonan mo fuddore de escalier arnongol fi yo moji ngende hitande arore do wo tawi ba yimbe be bonni anga bonne wo tawi yimbe toñi anka de toñe wo tawi ba be wadi nu en kadi waden du o woye mo be hasbore mudum ko fere don don ko yowandiri en du lewru do e watte don du lewru do yimbe buyno fi bi wonde ko en du lewru do zakka ittete inne ko lewru zakka
ittugul zakka wa wa dewe luttu de go wanofana fo wagto onko goto fo julide wagto jiri jowino hajju gum fo hajjide ne wote ay mata ko do jori na bay mi hebi moy fe ndo mi yaado mi yaami hajju ya bay fe ndo yimbe duuda gasata fo wadde ne wote sumaye fop ho de ne wote ay wata fe ndo bay nyalle de no juuti do joni mi yomi accu haato ma nyalle de rabbidi automatiquement mi horama fe ndo bi do empêchi joni mi horo ya yes yes ɗon ko watte ensemble amma zakka ɗum mo beno wakki kibori mo be ko tuma hitande mun den timmi wot ko ɗon zakka makko waddoto mo beno mari lewru zakka ɗo gasa min kam itta zakka ɗon wona fe ɗon an ittata na be nduɗo tun wona kadi be sumaye tun si a heɓi jawdi ndi timmi ko ittante zakka hitande timmi e hoore mayri haray ka hitande timmi ɗon lebbi sappo e ɗiɗi haray zakka waɗɗike mayri o zakka non ko hunde farlinde ko tugalal e tugal l'islam nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam maki hadis mo Abdullah ibn Umar filli muttafaq ala sihhati buniya l'islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakati wa sawmi ramadan wa hajji baitillahi haram l'islam ko hore ɗo mahi ɗe tugale ɗo joyi sedanka ko jiɗin ɗiɗi e julugol ngol tabita e julde nden e ittugol zakka on e horugol sumaye on e hajjugol mo heedi feere azzaka ruknun min arkani lislam al'idam wa fardun min fara'idihi alkibar zakka ko tugalal e tugal l'islam jana ɗen ko farila e farilaji mawnu ɗin ka l'islam man jahadaha fagadi kafara mo yeddi wonde zakka koko waɗɗi hara woni kefero few allah subhanahu wa taala zakara assalata wa zakata mugtarinaini fi kitabihi fi 82 mawdian allah jantike o wowni fi julde e zakka o hiɓɓidiri ɗi kanji ɗiɗi ka deftere makko nokkeli 82 sikku ɗon allah o finnito ɗum fof o finnito hara koye hoore sama kala hara koye hoore yani ko sa faala waɗa sa añi acca oo ne laaɗo maaki umirtu an uqatila annasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah wa yuqimu salah wa yu'tu zaka fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi lislami wa hisabum ala llah o wi mi yamirami mi haɓuɓe yimɓe yomin cippiri yomin gerdu o mo qatala na taƴugol daani nden tu ko gerdugol e goɗɗo eto ha o tabita e hunde mi yamirama mi gerdi yimɓe ha ɓe seedo wonde ko allah tun rewete wonde min komi nulaɗo allah ɓe ñiiɓa e julde ɓeyitta zakka si ɓe waɗi ɗum ɗo o ɓeydal ɗiya luttuɗi to on ɗinno aroye haadis goɗɗo goo si ɓe waɗi ɗum haaray ƴiiƴa maɓɓe ɗan e jawde maɓɓe ɗen ɓeewi sinara ko haqqe l'islam ko lutti gon haasi boore maɓɓe ɗen ko ka allah woni haadis wonɗo ko sahi muslim ko sahi bouhari rasulu sa sallam egol lamma baatha mo'adam ilal yaman qala innaka sata'ti qauman min ahli kitabi aw min ahli alkitabi falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anni rasulullah fa inhum ajabuka aw ata'uka ila dhalika fa a'limhum anna allaha iftarada alayhim 5 salawatin fil yawmi wal layla fa inhum ata'uka aw ajabuka ila dhalika fa a'limhum anna allaha qad iftarada alayhim az-zakata fi amwalihim تؤخذ من أغنيائهم وترد في فقرائهم فإنهم أطاعوك على ذلك فإياك وكرائم أموالهم واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينه وبين بينها وبين الله حجاب أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم نلا أربع يؤمني معاذ يويه يمن ونا ندنو وعلا ونا نياوه وطن كانكو وني غوفرنور kanko o halfini ton o yini a yawde ka yimɓe ɓen noon ko jomiraɓe defte al yahudu e annasara no ton
jangube tawrata jangube injila ko atda be noddude ko tawhid on yobe woti ni Allah wonde alare wetedo e gonga sina Allah wonde min kadi ko Allah no limmi si be jabani man be noti ke ma dun don andimbe Allah farli e hore mabbe juldele joyi e der jemma ngi nyalorma si be jabani ma dun andimbe Allah farli dare farli e hore mabbe ittugol zakka ka jawle mabbe zakka on ittete e juude aldube ben jonnite wasube ben si be jabani ma dun mi rentini ma non toñugol subo jawle mabbe burde hittude den hollabe dole e jaggu bay ko alando yetta kalal din ka dingira yetta ko be taroto ko rimare ngen o yimi rentini ma toñe toñir golbe sabu laamu ma yetta jawle mabbe den o wi rento kuddi toñaado mo toñama o huday hay so hudade ko berne makko den wulata ko dun tun no gayna toñudo o sikkay tun Allah anda kono Allah no reni no suti no andi kono toñaado kadi fota e jodar tun fanka toñudo walo daano ha weta toñaado kadi walo daano ha weta o do toñaado o wadali rolu makko imo feewno ka toñudo feewno ka toñudo daani do gundondira non e wallo wo toño wallo wo toñaado on inna wallahi ida reni dun do mi ronki mi edi kom way kom foko no mi ronko ko an aronkata holli wonde aronkata walla o wi kanko laado o wi Muaz kuddi toñaado hakkunde mo ngi Allah heedode ala idan zakka on ko hunde farlinde hunde wadinde si tawi ko wiyete ko nisabu on timmi Allah no kambani hebudo jawdi mo itali samuna wabbe go hebay jawle dem mawla don mara don mofta don marana bibbe tanirabe salo itugo zakka dun no wodi e buy nibe kadi ko julbe ma hara itte sedani inna sedana inna dari ko gerata abon ne di jawdi ma woni ko no jettanta do fuk jonna o jola jawa wada ayunde ah jettinu wada he ko wada do ko dun do ko buy odo yo andutu nyande o may de nyande fure on walata ko danki ka walenodo be ngu makko walata ko takko makko biddo makko arata takko makko foko yete ko fure on ko wi na be kamorgu yani non kamorgu ko pallarde e domi e nyemete e ko dum woni to ko to mo nabete tongo waloito o acca etage ji makko o acca dande makko o acca moketi ji makko o acca piji labari ko wanno si tawi ko dum don non waddino mo e Allah hanno o rewa Allah hanno o itta zakka hanno o wada sadaka haray fere makko boni idan allawi walladhina yaknizuna adh-dhahaba walfiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنتم لانفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون بمو بوب كان كاليسي مو بوب جاوله فران سيفا ايرو اي دولار اي فرانغين اي ناي اي دامي اي جلودي اي نيامتيجي تاو بيب اوكيتتا دون في سبيل الله بي تزكى منكد كمرغول موبا Allah wi beedo humputube o fabashirun do na weltingol ko humputugol humputube lette musude no habibe nyande den jawle de honcino yaka yite jahannam de wattete feruje jande de honcino yaka yite jahannam de wulne ha haula be sunnire dun ka gese mabbe e ka becce mabbe e ka bawo mabbe takke ka yeso do nyaw ha hewto yaka iyal wallahi wonati ndi etale kuko wadoyta yette kadi takke ka beccal do nyaara do ha hewto yaka jiyal ka bawo kadi wanonon Allah inne bawa ko dun do wonno galuji mon di awa dekke non lette ko aldi nono don ko joni ko wadino fi yonafu wonti lor hande
نلادم صلى الله عليه وآله وسلم وماك حديث سلو دو ونك ساي مسلم وماك إذا آت الله الرجل مالا ولم يؤد زكاته مثل له شجاعا أقرأ له زبيبتان يطوب به يوم القيامة فيأخذ بلحزمتيه أي بشق أي فمه ويقول أنا مالك أنا كنزك نلا رماكي سي الله أوكي قد جودي ويتالي حق الله ويتالي زكاة ومعي ولم يؤدي زكاتها ويتالي زكاة معي ليو ndi wadoyte ndi jawdi wadoyte billal ma sintori bolli nyani shuja ko bolle burde njandude akara ko marde toke toke ma iti tururnu ma iti lebi din ka hore lahu zabibatan be ni ma tobbe didi ka sengo do gite ma tobbe didi wobbe gala gala ko didi do ndi taro ye kada de makko taro ahiba di ketta hundu ko may don di nangira do sengo hundu ko bedo di poda ti uttino mo di fura mo toke ni na ko min woni jawdi ma ndiya ndi ayta no zakka e mudu ko ndi do hadisaji arde non no dudi julbe alla alla okima o wima teme derande min ko mi hato jini e mudu farilla on ko didi e feccere kulu ti ko jettu 2,5% dum wada hasumo ya emba sheitane fodi idan wonande wobe ittugol zakka e dule wurdo yo be wakkido ta dum futo dey tawanti haamu dum dey anden de jawlade wonde ngi accirde baawo mo taski ke wattani yila iyutibe baawo be noni fewjirde fi majje o hikire bu yeso wallahi mido andino mimido jaa e humpitibe e wobbe go on inna tebe yahe meden jogi do jawdi sendeten dulle men non ko siwaabe si be ko modjo be wiobe joni awa nodde karama ko bebbe sendana men ko modi amen accuno ma ko ben amen accuno ko kono hay dum taway muradu nako weli fi wobbe jabata yobbe ko nyamaare den fep hara on tino acci biyenji no acci mbudi espèce no e nono ay ben jogi bibbe ko jangobe dum do ko dum do konti acciri bawo ga kon nakan ko ji idan haray ko wattangol fondo itta ko alla farli e hore mun ko zakka wonande wombe itude e dule wurdo agulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iri al muslimin min kulli dhanbin wa khati'a fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع آثاره واكتفى إن يتي الله سبحانه وتعالى كفؤلود إكا حقود إكا تمود إدي مؤيري جمكو إنما جمكو إدي جربو يه جمكو كدي هاي جربو يه wonande juldo ko mojjere nela do maki ajaban li amri al mu'mini inna amrahu kulluhu khair in asabathu sarra shakara fa kana khayran lahu wa in asabathu darra sabara fa kana khayran lahu fa laysa dhalika illa lil mu'mini aw kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nela do maki fi juldo on no ngaldini no hauni fi juldo no hauni hon no hauniri fi makko on fuko mo yere ka fuddi haka hatti fi juldo on fuko ko moy o maki sabu si o hebi nema o hebi newel o hebi buttu o hebi jawdi o hebi teddungal o hebi lamu o hebi cellal o hebi bey ngure o hebi newende o yetta alla dum bewintama dum watta o tonya dum watta o tawnito o mawni kinno o yetta alla o anda ko alla wadimo dum do alla no wawi ittude kadi
o heba moƴƴere Allah jarnamo Allah weltanomo Allah yobamo Allah ɓeydanamo wa ista'adhan rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum in adhabi la shadid si tawi ko aksu mum heɓi wa in asabatu darra si lorra heɓimo nawnare nawnirede basal wawede toñede piyede sokede raɗede waɗere ɗum ɗo waɗere ɗum ɗo sabara o muñño kadi o anda ɗum ɗo ko Allah hoddiri ɗo si Allah hoddiri goɗɗo mara fe o muñño hara o seytinani Allah saba muñña gongo ɗo ndi seytinani waɗa ɗum o kono noye seytinan Allah mi anda ko Allah waɗanimi ɗum min mi anda ko mi waɗi Allah min mi anda ko onno ene enen Allah yiɗa en enen Allah seytinan waɗɗo on wota seytinan Allah anda noon ko Allah hoddiri kono ko hoddiri ɗum ko no woodi ko woni nder toon o wi ɗum ɗo kadi honti muñike wonnamo moƴƴere o heɓa baraji innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri hisab idan en yetti Allah e alhaaliji ɗin fo zakka on no eɓɓa ko jawle honde zakka waɗɗoto e muɗum ko hombo wi'a yo ittu zakka ko hombo inna ittu zakka ko julɗo kefero tawaka ton few julɗo o julɗo noon woni ko boogo woni ko njano woni ko marɗo hakkil woni ko feetuɗo si o heɓi tun jawdi timmaydi ko ittante zakka zakka waɗɗike sina kanko wawi ittugol ko o payku ko o boogo ma ko feetuɗo ko haalfinaɓe mo ɓen ko ɓen ittata wa bulugu nisabi yo taw hara ndin jawdi kadi ndi timmi ko ittante ko sharia no eɓɓi inni ko si jawdi ndin hewti waɗo haray zakka waɗɗike fanni hewtali ɗon hara yiɗa muñña jawle goo no wi'a ko ɓe hitande timmita e hoore majje kadi wona lewru be lewru ya ittu ma lebbi ɗiɗi kala ma lebbi tati kala modi Allah Allah no moƴƴi Allah no yurme en yen hitande joni gila kaytinɗa rowani e joom bente zakka on 2,5% temedere fo ɗiɗi e feccere ittuɗa ɗum rowani ha hikka ɗo kadi a ƴantaka siko ɓe kuranɓe ɓe habbotoma ɗum fo ɓe ndiyamɓe ɓe habbotoma ɗum fo ɓe impoɓe ɓe habbotoma ɗum fo o ɗum so nono ari facture ji no ari tun no ari ɗon iɗa wakkili puisque sa ittani ɓe itta e hoorema joni on Allah noon accatma lebbi sappo e ɗiɗi ko si ɗum ɗon timmi si inne haray no waɗɗima ittugol zakka idan ko ɗum ɗo woni charte ji fi yo zakka on waɗɗoma joni noon ɓe jawle ittetede zakka nemoraɗi ɗin zakka no waɗɗi e majji ɗum ko gueloɗi ɗin e nayi ɗin e dammi ɗin gueloɗi ɗin ko honto fuɗɗoto ko siɗi timmi joyi si timmi joyi a si woota ittama ɗon on tigui o daara mba ha muuto ha muuto yo ara ɓennono ɗuman ni mise no tiiɗi Allah en hewota hol itti dammu anndi gueloba woota no gasa itta dammi noogay si heeɓa gueloba woota hakkunde gueloba e dammu no woɗɗodiri ittu dammu ɗon haaɗi heɓa jeenay ko kum dammu gootu si timmi sappo waɗu dammo e ɗiɗoyi ɗon kadi ko dammo e ɗiɗo ha sappo e nayyi si woni sappo e joyi waɗu tatoyi ɗon ha sappo e jeenay ko koye tatoyi si timmi noogay waɗu an kadi noon nayoyi dammo e nayoyi gueloɗi noogay dammi nayyi moɗi ɗum no yerodiri e ɗon ha noogay e nayyi ko koye dammo e nayoyi si woni noon noogay e joyi a ɗo joni yoni ka itte e majji hara on tigui wullali ha ɗi noogay e joyi a itti ɗon gootu luttanima noogay e nayyi a jonni Allah gooto moodi sa a wulli ɗon hara ɗa footi ɗalede few ko wona noon ɗon kadi noogay e joyi ko bintu mahadim ha capantati e joyi daari no Allah no waɗi ɗon bonis ɗuɗuɗo si woni capantati e jeego rowna bintu labuni ko wona noon woni e yarde ka gueloɗi ɗo siko ka nayyi ɗo a timminde kolse capantati Allah fawama yamari sappo e joyi ɓeygu mana mari sappo e joyi ko ɓuuri sellude kon ko imam maliki maaki kon waɗɗaki on
ha antung heba chapantati ma bengu ma tung heba chapantati ma bido ma tung heba chapantati sahibi ko ti chapantati nay itu ga wotu dabba ko modi du lorrete lorrata maye don kadi hatim ma chapantati e jenay ko kun ga ngotu sitimmi chapan nay nyale wiige gedubi didi don ha chapande joyi e jenay ko ginnyale sitimmi chapande jeego gawo didi don ha chapande jeego e jenay ko gawo didi si woni chapande jeddi nyale wiige e gawo don ha chapande jeddi e jenay si woni chapande jeetati wona bijji didi nyal bidi bijji wa halum majarra wano modi ko alla landi en ko gesa ka uda dambi din ko tuma hebi kolti chapan nay be ma chapan nay bali ma be e bali si jilli wa hawtute kay mam malik kolte no gay be kolte no gay bali a hawtute ati min chapan nay ita do gotu don ha tebe tere no gay ha o bonis do manas go bon no budi bonis mo orange onge juma dare dubu jitati chapan nay ko dammu gotu tebe tere no gay ko dammu gotu si woni temedere no gay ego itta dammo yidido don kadi ha temedde didi ko dammo yidido si woni temedde ego wona dammi tati yeso ton hande kadi temedere fo dammo temedere fo dammo modi mo itta zakka ko dugula si ari kanni onge kalisi on woni ko tafadu woni na tafadu ko itta te du zakka honto fuddo to ka kanni ko saabi garam chapande jeetati e juuy dun on o tafaka aitana kalison ko sebi dirhamuji temedde ni dun ko telen gram temedde nay e chapande jeenay e nay telen don fo haray on ti hewto e dogoy don non ko jelo onno ittirte no ittirte non ko yalimu jeenay sappa bunkum itta ko wallina da fecca ko peccoy nayoy itta goto jonna miskin ben ko yata to watta e jeenay on watta ka difama wete rubul ushri woni 2.5% modi modi banu adama no de no reri di tum kono ko landa den kon duuda joni non o kalisi men mo jogi den woni ko farangine woni ko faranse fa woni ko dollar woni ko euro di kaydi jogi den do ko o kangi e kalisi jokki marsandis di marde din kadi ko adda fo ko yeyete ko enon do gimdete marsandis o zakka wadde to mudu a calculate honno calculirta wona ko soodi da ko calculita ko ko yeyi tilta ko ko wadi tono ngadi ko itta tedu zakka si tay jona soodi ridun do 3 million la yeyi tirde 4 million ko 4 million calculita si sa calculi 3 million hare oda 1 million ay tanal mo zakka e hore tono jidi ittante zakka tono jidi hitane mun den ko jokki ko hitane nene jidi don no moje basi avari ari e mudum sa sodri 3 million tay perte ari joni ko 2 million yeyitirta don kadi ko 2 million calculirta si tay a wiano joni ko sodino da ko ko 3 million a sodri 3 million yeyitide 2 million e hore perte ayna ma ya kalti 3 million en e modi min dun do ha awa bay don a wullay da kadi jalu joni non sen calculi fe do ninni zakka men ko jelu kalig ko be inni ko 51 million kono sina mi fayi be falju fewlo do ni hakko mi sakki landade ko hanki gram kangi hakki ndi do ko 500000 gram goto multiply 500000 fois 85 ko hawrata ko 42 500000 42 500000 mo hebi du fewlo do zakka wa dikemo wota en sikko non do ha poma ko 42 500000 rowani hari ko 27 million ada sumay hari ko 32 million ko kanyon jokki no wayi jangu joni yiltito ma fedda yeso si hewti kay ta zakka fewndo don landi ene fewndo gram kanye ko jelu wondo nge yeyibe gram kanye hakko lejo harna bo do satte de prio na bo do hede prio pri angoro ko jelbe yeyi be na ma gram o fewndo ko hasa bakari multiply adum don e der 85 ko yalti don o montan don mo hebi on don hare waddi kiltu gol musakka joni non ko jelu ittete e di mbudi meden farangini masala wi'e goddo mari do joni 130 5 million
ko jelo itata no dogi ferbe na 1 million ko 25 000 naam no sel kono si lutto yino goddo ngarati ma 1 million joni matalan 337 million 586 000 384 francs masala kono anta kon ko beyti don e hore million ko timani million ko hono ittirta kara bi don wonde mabbe calcul be wadu fo 2,5% montant yalto don ko ittita sa waata calcul ha ya way wami montant ko fo divisé par 40 ko yalto don ko jettu jonna miskin be inna 37 million 586 000 337 francs divisé par 40 masino yaltene don yeso don ko honno kon on chiffre yaltru don yalti numbudi wadum don jonna miskibe se awadi dum ayti zakka alla weltani kem alla waday barki ma alla la binan jawdi mandi alla yamirna da wi khud min amwalihim sadaqatan tutahhirum wa tuzakkihim biha wa salli alayhi yettu zakka e juude mabbe ka jawle mabbe labbiniraabe zakka o si yalti ka jawdi jawdi ni labay an ka di labay bakka tuji ko heba nda sa itali ko iway ko yurmende wonande ma alla cippine barki e jawdi mandi beydani ne la do maki ma naqasa malum min sadaqatin hadith sahih wonduka sunan tirmizi ibnu majah ibn bayhaqi ma naqasa malum min sadaqa jawdi dum to rali fi zakka ita may mayri ma dokkal sadaka ita may may sadaka zakka dum tata jawdi few ko teddugal wuddube be dum tata wallahi bal taziduhu bal taziduhu accukan beyday beyday waday barke munum alla hay sitay mo hoddirno masiboji yano on tigi wonde alla accay dum alla no monta ko hoddirno o montira koddurie koddurie Allahi wano jawdi makko ndi wada barki e makko wada barki bi makko be o naftora jawdi ni no di marbe jawdi be naftora no to ngana pijidi fo no wuddi ha ko no enu mane no mi ala no mi ala sita Allah wadi barki on tigi o naftora jawdi makko ndi dum do no jaa e ko wallito fi zakka o wallito kadi e miskina gangal do to hakkunde yimbe be andu be miskinbe be Allah ayi hakkunde meden wona onde makko marno ko hari lanni fewdo ko tagibe hari lannani de ko jarri bagol ene marbe be jarri bagol marbe be o jetti be manabe ngo wadi takko mabbe ndarugol ko honno be gerta honno be jogi torta sitawi zakka no ittere no senditede hakku ne mede yurmundire wadai sitawi yandi joni o do patron o do si o itti zakka woday ko hebuda haraya yeli yo hebu buy fi ankadi ya hebor seda ka wallahi kono woni kadi adu antomo ayida en neddo no alla tagirimo no kala mojjido e makko o yida yonti kono alla tagirimbe be sitawi non woni jawdi hindi afisha no rena alaji karim tawi miskin men ko hebata ko wicce gollope e yawe gol e siko ndukku rewna gondukku fip be yarandugo ko men ko araji kari ye allah akbar so ko ma ko men antuta nanu yari hore ma ne no lamu nangi be ti ben no fodde ko yurmo ndirangal ko allah wadiri dum ko fi yem beydi jogondirde beydi yurmondirde beydi wallondirde ka goro humma yari wo gere hum yurantama do yentori alla yo alla mojjo e meden o mojjo re meden tidingol limanu men on tidingol kulol alla ka berde meden foygin tinna jiggol adna on ka berde meden tidina fil akhir on ka berde meden torki alla yo alla semmindir en liman yo alla hu bantu fi meden yo alla hu dandu en boneji din fo yo alla itunde nawnar nabane tan lorata banu adam hay goto yo alla hisin en torki alla nawnu be mumbe yo alla hu dikkimbe julbe maybe mumbe lutte mumbe yo alla hu yafo be yarlo be winda be yambe shahidi be nangali men alla ta nangube en torki alla tanaji di fo woddo di battidi di andude ngedi en anda e banade be banake fop yo alla hu dande torki alla yo alla nande boneji di fo
في الله ودي ملاك الله ودي ناتو بيدي اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء وأنت الغني ونحن الفقراء وأنت على كل شيء قدير اللهم أنت الأول والآخر والظاهر والباطن وأنت على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمت أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا اللهم اكشف عنا البلاء والوباء والزلازل والزنا والمحن ما ظهر منها وما بطن اللهم ولي على المسلمين خيارهم اللهم ولي علينا خيارنا اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك ارحم الراحمين اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم إنا نسألك باسمك الذي إذا سئلت به أجبت وأعطيت نسألك أن تكفينا شر الأشرار اللهم اكفنا شر الأشرار بما تشاء برحمتك ارحم الراحمين اللهم اكف حوائجنا وحوائج المسلمين جميعا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر لنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم لا تدعنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرت ولا دينا إلا قضيت ولا هما إلا فرجت ولا مبتلا إلا عافيت ولا مريضا إلا شفيت ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها وعانتنا عليها برحمتك ومنك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قال سواء خير ليا ومن يعمل مثقال ذره
Je vais vous montrer.